golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gonde ten golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gonde ten sayo men fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men fulɓe TV wari to men fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men fulɓe TV wari to men fulɓe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men fulɓe TV wari to men golle fulɓe TV teddino yitina tawa men musidɓe ha joni min andintinan ko fulɓe TV meɗen jokkodiri hen e Sara Gaye woni Diallo Kounda family e hitande koɓe waɗata affaire cosaan Jama hande ɗo hande biskuno e bakson baba hande wiyama cande hande kolelalo cosane aɗa so Allah jaɓi ɗo hande o jiyaɓe jamma no mbimini tan Badia Kounda helpos ko Mohamed F Diallo heɓɓoto lekkele ɗe on behalf of Badia ko hokkirta ɗum noon ko docteur Mohamed Ba jiya Sare Demba Toro ko jibinande Sandu jibinande Sare Demba Toro o immori ha Banjul arde wallitade Sare Gaye Diallo Kounda naɓe hokkirgol lekki nde noon docteur Ba min beltima siyeteɗo sana on heɓɓoto on behalf of Gunjur Kuta Health Post docteur Ba jarama min beltima nde noon honorable Famara oba lekkele Gunjur Kuta ɗe o wattade haɗoma koye jungo sana nde noon honorable Sabali you are highly welcome wadde hanoba lekkele Gunjur Kuta ɗe on behalf of Gunjur Kuta nde noon honorable you are highly welcome watta receive on behalf of Sodima Mariama Diallo ko jibinande Sare Gaye ko ɓiɗɗo Sare Gaye kawoni deputy OIC Sodima nde noon Mariama you are highly welcome ko ɓiɗɗo Sare Gaye heɓɓoto on behalf of Sodima kono noon tini ko jibinande Jimara okkirta on behalf of Jimara on behalf of Sodima nde noon honorable Sekou Mbalo advisor to the president you are highly welcome but I hand over lekkele ɗe on behalf of Sodima nde noon heɓɓotoɗe ko deputy OIC Mariama Diallo honorable you are highly welcome Mariama ko jibinande Diallo Kounda ko jibinande Sare Gaye ko SCN mo golla Sodima kam woni deputy OIC mumen nde noon Mariama a jarama hande golle ma gila hanki on mbaɗat kere gila programme o yetti Sankule i doga e yaha e ara tawtiri gokkugol rekkigol nden Sankule heɓɓoto on behalf of Dingiri nde noon Sankule you are highly welcome omo okkata Dingiri naɓe lekki ko ɗum woni honorable police commissioner Mbalo Diallo police commissioner you are highly welcome anne wawi hokkude lekkele ɗe on behalf of Dingiri nde noon Sankule Ba a wawi arde keɓɓoɗa lekkele ɗe on behalf of Dingiri mbaɗe kelle please wonɓe min mbaɗi han over regiono e fiyani min ɓoyi wasi Allah jaɓi min jokkat golle ha joni Sare gollinaɓe ne jejjitaka ɓe henne ɗo ha Sidi Sambaru kayen fof gari wadde hono programme o invitation ɗi mumen kala ko ari ɗo salminama joni en continat a jarama kande kase wayno ko ɗum ɗo ɗum min jogino saabu time ala joni ala ko mbatten tan si wona nodden ñorankoɓe ɓe ɓeɗi kemluno Moussa Ba en fulɓe Mali wonɓe ɗo ɓe ɓeɗi kemluno cosani aɗa bisimilla mon ga hakkude ga so DJ en ko fulɓe Mali kamɓe ko yeeɓe ɓuuri leppi kamɓe ko ɗum woni golle maɓɓe gila ɓe gari ɗo yeeso
tokkinake e Bamol Diallo kamɓe peeje maɓɓe mbawide e Elbe Sadio Kilekki fof ko peeje maɓɓe e jawdi maɓɓe yaltini Kilekki. Sadio bisimilla ma. Demba Diallo a jarama a salminama en jetti kala garɗoɗo en jetti ɗum en torimaddino ari e jaam yo hoɗo jam. Demba no mbiɗen ni tan hande ko ñalade cosaan ni tan en bismima hoɓɓe ɓe fof kala garɗoɗo en bismima ɗum ari e jaam yo hoɗo jam. Hitande fof eɗen mbowi wadde o programme a wawa suɓade leñol maɗa ɗin ɗo ko gueɗe ɗengal a wawa suɓade koddijo maɗa neɗɗo sa hoddi koddijo maɗa ɗum foti rendude wonone jam koɗone jam e kono jogora ɗum wawata arde e nder noon so yimɓe noddi e kawral enen fof hay gorode won ɓawo e wonen yimɓe ɓe ganduɗa ka gandaɗo kawren ɗo yimɓe wona hunde wotere gaham so tawi woni hannde ko cosaan neɗɗo eɗo wawi tinnude tinɗol walla daarol mo ganduɗa arino e neɗɗo jooma jawdi goto woni no aduna e nde hinno jawdi debbo makko goto mo ganduɗa ko jinnoɗo wadde naako e waɗa naako moɗum waktu fof waktu ɗon yaaha ɓe mbaɗi toon pitti ko ɓuura ande pittol ɓe mbaɗi toon pitti ko nder gaadin ɗo ko mbiɗa joldu noon yii ngol pittol noddi pulle ladde ɗe fof mi gane mbiɗa yii woodi ko jiimi sen ndendani ñitte ngol pittol e meɗen ngol hokkat en kasara ngol sertiniran en ko nodduno mitino ko nagge i tawa mbaalu i tawa baddu i tawa be i tawa ɗi fof ɗi mbi pittol ko wodani ko joldu ko kullon kosokon wodani si pittol woodi ko jol ɗum ɗon ko kullon kosokon wodani nayi ɗi fof mbi minen si tawi pitti woodi wona minen pitti mbaɗata si tawi ngoodi ko onon joldu en jange en ko onon mbaɗna pittol awa ko joldu noon midindu noon mi hersi ɗi fof ɗi yeeyi gacci ɗon joldu ndu no mbin gaadino o noon addi ha jooma gaadino waɗi toon pittol ngol noon ay ñalade tan ngol nangi toon ɓoddi mawɗi ngol barmidi ɓoddi ndi mayani ndi leeli nde ko jooma jawdi o noon kikiɗe goto yeehi to gaadin ɗo ɓe yehi to gaadin ɗo noon yaɓɓe ɓoddi ndi gati ɗum maayi eɗen gandi jooma jawdi eɗen gandi laamu si debbo mo maayi ɗum noddirte wiya ko nayi mbarte nagge noon wino noon ngol ɗo pittol muɗum kam pittol ala arta hemiti noon ɗo wi joldu kono poti fewdande ngol pittol kono ñande debbo o maayi si mawɗo maayi walla jooma jawdi walla laamu si maayi si hoɓɓe ngari ko ɗum warete hoɓɓe jaɓɓode sini ko nagge ko nayi nanggano hoɓɓe nanga e nayi nanga nayi luuki mbi e joldu oɗo gonɗa joldu ari joldu wi ɓe mbi a min de ko ngol pittol ngol minoɗa yo min yen to janngol ko ngol nde waɗi moddi e ko ngol nangi moddi ndi mayani ndi gati jooma jawdi debbo jooma jawdi noon maayi ɓe mbi joni hoɓɓe ngari oɗum buñirte hoɓɓe ɓe oɗum waɗirte sadaka wiya ko nagge baali e ɓe andi noon joldu wi minoɗu noon de mi wino ngar ndenden mbaɗen feele bonnen ɗi pitti ɗo en ɗi cagde en han noon ñaanum ari neɗɗo ɓuri hen feere woɗon kumanana hoɓɓe ɓe on gandi hande ko heddi ko gonɗo ɗum ɗon so neɗɗo noddi kawral koɗa won ɓaawo sa woni ɓaawo tan si bone ari tan koye maɗa jurtoto ɗum noon sa yiɗi innayi ɗi nangganoma oññan ɗi mbara wona joldu warade joldu warantake kafude ha yette mbaɗɗe ɗe gandi joldu warantake kafu ko nagge warante kafu ɗono kon innayi ko ɗi fof ɗi mbara beyi nangga babbi nangga baali nangga ɗum ɗo fof nangga ɗi mbara ɗum ɗo o gandi sa yi ɓe jamnoɓe mbaddi feere wotere oɗo gandi en ɗi mbattanoka ɗum ɗon mbiɗen ñaɗi si neɗɗo di moƴƴere si noddi kawral koɗa won ɓaawo sa woni ɓaawo tan si bone ari kan addorta ɗum ɗo mbattiroɗen wonen hunde wotere kawren wonen e jaam kala ko ganduɗa ko naɓata en jaam koye kawral wawata wonde wonen jaam e kettinen jaam e peccodire jamji kettide neɗɗo fof yo nanggu sango ɗum ɗo woni ɗo mbawen yaade sukaɓe ɓe janggoɓe ɓe jogueɗe teddungal sukaɓe jogueɗen teddungal
mawɓe ɓe mballiɗoɗen sukaɓe ɓe ndaham e tawa e fanat o programme ɗo ko ga ko doori sukaɓe hewɓe jikki mbawata wonde ko ganduɗa hormaɗo walla place uji towɗi ene jiiten ɓe yo ɓe hay tebude jiiten ɗo fof ko jangguɓe ko ɓiɓɓe aylagoɓe ko ɓiɓɓe remoɓe ndende ɗum noon enen dowriraɓe nanguen jangde nanguen jamanu sansima sen cansima jamanu sansima cansen sen jangani sukulaji meɗen nanguen bakkiloɗen nanguen métier nanguen métier sen jangi métier eɗen mbawi wurde gurdam ganduɗa wonde e teddugal en jaari ha joni fedde nden ka jawdi en mbawa deɓɓude kulle mabɓe fedde nden ka jawdi ɗo pullo dari foof gaynako ɗo dari foof ndemowo ɗo dari foof hoto yeddi fedde nden ka jawdinaɓe par ce que ene fof eɗen gandi fedde nden ka jawdinaɓe ko yimɓe poɗɓe windede e taalikaji ko poɗɓe windede bokkuji garoji ɗi ganduɗa e jamanu e darmanu andal en gandi hande hay goto yaada yurrito beyi yurrito baali yurrito wuro muɗum fi hono fedde nden ka jawdinaɓe on jarama e yeesoyagal koɗo am Ngoye Diallo président fedde nden ka jawdi ballodiri jamo ɗon Bamol Diallo pour andidede fafa babam kayen fof ɓe guiɗo bolen Dawda Sow en Coban Diallo en ɓe fof ko nangonɗo ɓe ganduɗa hande nagge si majjiɗo e nder erji ɗiɗi weddete ɓoggol ɓe mbiyata fedde nden ka jawdi ɓe beddango toon ɓe kayen fof ɓe kawra e nder erji ɗiɗi tan ta nagge nge hettinama walla puccu mum hettinama ɗum noon ko ɗum tan neɗɗo wawi wadde neɗɗo fof gonɗaɗo mbakkiloɗa ganda ko mawɗa nabde hoorema nafa tunduma nafa yimɓe maɗa ko ɗum ɗo woni e dalila gurdam neɗɗo fof yo andu ko wawata nabde mbakkiloɗen on calminama on jettama on juurama on jafoto
Ongaroyat, Taimon Yoli Ongaroyat, Pantel, Ongaroyat, Pantel, Ongaroyat. Owi Malik Jeba, Yogi Toki, Galokuna family, Yogi Vocal Namuki, Galokuna family. Bondo, Adori Fof, Governor Lady, Honorable Sekumbalo, advisor to the President. Kala koɗɗo moɓe gardi e délégation makko salminama min calmini Diallo Kounda fedde maɓɓe nde e sukaɓe saare nde fof calminama wonani men weltare no feewi fulɓe Afrique hitande foof arde tawtore e oɗo programme mo gandanta Diallo Kounda no waɗa mbo no wadda mbo e hoddiɓe maɓɓe ɓe pour ɓamtude aada e cosaan en ji wona aada fulɓe tan ɓe ɓamtata ko aadaji kewɗi ɓe ɓamtata te kadi sukaɓe maɓɓe no dari heɓe mbaɗa golle pewɗe pour walitagol leydi ndi e ko yaari hen gueɗe cellal e nani ɗo jewte belɗe min beltike fulɓe africain no waɗi proud waddude associate e wona ɗiɗo programme ji nden noon hitande foof miɗen gimmine men gara men kawra hen e ko jiiɗon min mbaɗi ɗo prisen ko walitagol fedde nde award goto o ko min Mali Jeeba waɗi ko président Sare Ngaye pour wadde recognize golle maɓɓe ɗe ɓe mbaɗata pour ɓamtugol the rich and diverse culture mo ganduɗa heɗen joguimo enen fulɓe heɗen jiiɗimo no feewi wonani men weltare ɓe fulɓe Afrique imminiɓe Cheikh Oumar Kane e Binta Bessel Media e Mamadou Selou Diallo minen foof min beltike min calmini Sare Ngaye naaɓe min beltike e programme o e miɗen mbiya on onon e fulɓe Afrique golle ɗe ko ha yesso gannon hoɗon jogui partner mo ganduɗon hoɓe tini on hoɓe gandi ko mbatton ko eɓe beltodi e ko mbatton ko on jarama no feewi. Thank you so much. A jarama Malik, a jarama.
moɗɗo weli lampa ka waɗen lumiére gadna allo allo non sije loje on jarama joni ala ko on to rek on holliri onon teddugal moɗon kosame lacciri so waɗa dennabola dewgal ko kosame lacciri so waɗi kosame lacciri ala ara e denna bo walla teddugal ala toon ko ɗum tagi ha kosame lacciri ko aada moɗo mo anduɗa kala ɗo kafu moɗɗon kosame lacciri ko aada moɗo on jarama joni amoɓe mum ɓe joni yoɓe ɓatto ɓe ama on tuma no continue fulɓe ɓe bisimilla mo joni anke amoɓe mum ɓe Hanete mita care, io de camurure, signora mia capitare, mita dollare, vitilla netelare, fruta non regolare. Uino inu demidani, andami modo molani, non ataiani canidani, canidani cognani, come tu, popolani, anatabi domani. Moi niña bailanga, anda cani vedi, ibelano lanca uno vedi. Si un gatto capundi musidɓen ko ɗo tun taƴeten ɗum ha yesso haray en aroyi kadi addangol wol ko feƴƴi ton kon seeɗa seeɗa haray meɗen yetta tumtim fulɓe tv yanoɗo ɓe ɗon ɓen fof woni Abdoulaye Mballo Mamadou Aliou Diallo mi jeetani Binta Bessel Diallo mo annduɗa kañum kadi wallitikeɓe golle ɗen meɗen yetta noon Samba Gueladio Mballo ha France mo annduɗa kanko tampiti fulɓe tv
e jarama ko jokkuɗo men kon ko min musidɗo ɗum kadi joto dialo golle fulɓe tv laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe tv télévision